weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to tohomaji siwi tiggere yene tiggere sire cofola alana lawele joɓɓe kon waktu yoni ha to nima kame kundela rewo e worgo ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabloji men to leydi sénégal Assane Diouf keptinanoɗo to fannu haalaji bonɗi e laamu gonnoɗo hooreji leydi sénégal caggal kay o saaha nde jokti haalaji ɗi pewani faade ngu laamu heeso ko kañuma nanga subaka hande o toon to Guédiawaye omo tawe juuɗe dik to Dakar lamorgo leydi sénégal to leydi Mauritanie jaagoɗo jeygu leydi ndi ummini konu haɓade prix ji ngabbuɗi contrôle prix kono kadi yurnitade yogay gueɗe ɗe happuji men gasi e nder jeereji leydi ndi kala to leydi Mali caggal nde o wino mawo artu e nder leydi makko sappo e nayyi nduɗo hen lewru laataki imam Mahmoud Dicko ɓe fuɗɗinoɓe moɓodirde e oɗon ñalawma sappo nanganoma hen goto ko mawɗo accitama heddiɓe ne tawe e nder kasoji ɗi Bamako to Burkina Faso fewjinoɓe jango e ambassadeur mo leydi France kam état major général armi leydi Burkina Faso wonno ko hitande ujunnaje ɗe sappo e jeetati ñawore mabɓe saami hanki to tribunal waga 2000 ɓe taƴanama kaddi gurname kaso kabruji men joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwruko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama aadi bil aadi sarade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi ma aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal edanowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne
ceerno jibi sina safar rafiji kewji ɗi jiiɗa cirol wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibi sina yawrat ɓeena worɓe ma rewɓe wonduɓe rewɓe worɓe wonduɓe debbo seydane ma rewɓe wonduɓe gorko seydane kala ceerno jibi sina yawran ɓen sattoraɓe dewle omo yawrani kadi ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno jibi si kollabdo reedu ko mallaɗo woni newiɗo sanne sanne dendagal rafi mbawɗa wondude ceerno jibi si e dendagal haaju mbawɗa jogade e ceerno jibi si on ɓurodirta ujunnaji jeegom ugoya so tawi ko CFA ɓurodirta ujunnaji ɗiɗi CFA woni 10 000 francs CFA ceerno jibi si en andi dendagal kilineɓe mum ƴewɗo saaha joni o arti omo tawe Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko leegal netteka sara jeere netteka ceerno jibi si en yawran worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno jibi si ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno jibi si ko newiɗo sanne ceerno jibi si so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno jibi si ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent to mbawɗa wonde ceerno jibi si ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wona nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya walla cooda katal crédit ujunere keefa neldamo kalnamo indema inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko so tawi ko tawateɓe leydi Sénégal ceerno jibi si listihar waɗirta ko temedde ɗiɗi CFA woni 1000 francs CFA omo jogui numéro makko weef ko numéro orange money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno jibi si sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp so tawi aɗon ki hebde ceerno jibi si aɗa wawi jokkodirde ceerno Alassane Sy ko miñi ko kamɓe gollotto ko 32 62 04 99 ceerno jibi si ko labɗo reedu ceerno jibi si ko malaɗo wune ceerno jibi si ko newiɗo sanne mbadden dando faade e ceerno jibi si mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen bangue mani ganke hen bangue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓi o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi e kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine made weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji
ko jaadino ɓala wala dana wala kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno amati jane diallo ne yawrani wonduɓe kista fibrom dogam siti rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no opéré so tawi on jokkodiri joni joni certa hen ha laaɓa taw sekaka gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana ko mbawɗa wondude kala balɗe tati taw ka wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno amati jane diallo ene jogui leɗɗe ɓeydoje goragu ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fannomo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴettat ɗum joni moosa no fuure no fuuro façon ɗiɗaɓo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe urateɗe awra ɗum joni joni mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni to Paris lamargo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 0466 27 gorko mo melga wuuro jinneji base mum tawe to Dakar en taweɗen mi yii koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott legal biyetegal Samia étage ne huccite usine plâtre numéro on ko ɓii ko tawateɗen mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala ne taweɗon sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande walla mbiyen jaslari nogase jeegoma colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pula ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Cheikh Ahmad Tidiane mo ganduɗa kañum ne heeti koye banggue ɓeto weeyo holliri wonande ngoɗo ɓeto kay ɗiɗo dumunnaji kala ñande aleɗa ha yetto ñalawma janggo alhamis o ma poussiére heew yo gay nokkuji kala jeeyi sababu noon ko wayno Saint-Louis Podor Linguére Matam none kadi Bakkela ha fenma Tamba Dakar ɗi nokkuji kala ko nokkuji kewɗi poussiére no feewi wonande kamɓe ɓen hettuɓe on fannoɓe mbasiyo ɓen joguiɓe yogay ñabbuji ko wayno yawɓe maɓɓede en sinisiɗen asmaji ko nandi en kala nde jomin kutorto maskuji ɓuura surade e ndiɗo hen pundi kame poussiére diñiɗo o dummunna kala sénéra eɗen gandi kamɓe goni tambiɓe kala ko fate audiovisuel mo leydi Sénégal kala kene yalta e téléji e radio ji ɗen gueɗe kala ɓe mbasiyima gam ɓattogol lewru korkande yimɓeɓe ɓen mogiyankoɓe yiɗɓe gueɗe jalni kano fewi nde ndentoto gueɗe kaɗaɗe ha tenti e fannu mogiyankagal nde tawno e kala lewru korka so tawi ari téléji e wonande caktirɗi leydi Sénégal kewɗi hen so yaala ko heddi kumtari ndi ko ɗon jomin kewi arde gadda jalnika gam jalnude yimɓeɓe ɓe ndentino noon yimɓeɓe ferguitade yogay gueɗe ɗe ganduɗa loi caktugol yogay radio ji e téléji kala taw ene haɗi ɗum Hassane Diouf eɗen gandi ko gandiranoɗo konnguɗi gulɗi jaw ko wayno ƴattoje jenni kame gueɗe goɗɗe kala gurnoɗo toon to États-Unis d'Amérique e laamu Macky Sall ha artira e nder leydi ndi Sénégal ngan saga noon ne joguino dadugal tingal gam wallitiɓe muɗum caggal noon nde laamu Macky gasi o saaha noon omo jogui konnguɗi wonande kay ɓutti faade nguɗo hen no laamu caggal nde wonno yaltande haalama koye yontere yawtunde subaka hande o noon wo jaggama toon to Guédiawaye omo tawi juuɗe Dika andaka noon taw ko jeeyi sababu ngal nanggal kono ɗo saaha teska hen
ko caggal haalane nden nde o wanno e wiide kewolu ko jayde wiyete noona Adama Fall ko chroniqueur APR walla ni Benno Bokk Yaakaar mo ganduɗa nannganoɗo gila yontere ndeɗo henna ñande 25 oɗo henna hanki o ko nden ɓennino kaso ko hande ñawri mum yani accitama ha laaɓi ɗum ko caggal walla sunno kongri mum holliti walla nde ɓen jogoɓe nawede to Qatar goto en kala ko hakkude million hakkude million kame temedere ujunere woni ko joƴƴinta toon to jaagoɗɗo golle o ɗum jeyno sababu noon ɗin konguɗi jeeyi sababu hawo nanga o sano waccitama o hooti galle makko sarɗiyanke biteɗo Guy Marius Sagna mo ganduɗa kewɗo dille no feewi taw koye cuuɗi sarɗiji nde CEDEAO inde Sénégal kala waɗi ɗaɓɓade faade laamu nguɗo henna ɗum koye namdal makko wiidemo beele ngu laamu ene teski wonande ɓen waɗoɓe finance ngaluji faade debati gorkati en taweteɓe nder leydi ndi Sénégal ɗum wajjo fiyen peɗeli ko ambassadeur mo leydi Canada holliti ɓen nde jurnitoɗen gueɗe beele mbawa faddede e oɗon sifa keddoɗen koye leydi ndi to Thiés hofi juuɗe mumen taw kadi ko ɓen safroɓe banggue technique supérieur to banggue cellal ɓalli 26 hande o 27 ha janggo kala kamɓe syndicat ji mabɓe kamɓe gollotoɓe cellal ɓalli kamɓe noon ko gullitali wonande koɓe kalduno e laamu ngu ala kala ko gasi hen e goytali mabɓe kala maɓe kuccodir noon e ɓen jaydiyankoɓe yeeso hôpital toon to Thiés ngam hollirde mette mabɓe jeeheten koto port autonome de Dakar woni o kaggulaɗe ñande 24 hecci hanki o ko 24 lewru février ken tolno e ujunere e 307 nagge woni ko adda ɗum noon ko wallide gaynaka leydi ndi Sénégal iwi ko toon to leyɗele Europe jaɓɓi ɗum toon ko jagorɗo wonande jagorɗo gaynaka jagorɗo ndema ina wonde jagorɗo awo ɓen mbawi jaɓɓade ɗum toon to kaggulade to ujunere 150 nagge 27 ngaari ene hen kadi wonande 30 nagge mawre 27 taw kadi ko nayi mawɗi ko heddi ko ñalbi taw ko bawɗi kay ɓirande mawde so tawi jibini ngam wallidde Sénégal ko fati e banggue gaynaka taw kadi ko jaaduka e jamanu teskede bartali ne keewi e nder leydi ndi Sénégal to Mbacké o gorko taw kadi ko jeeyowo otoji kañum woni bartiɗo e nder département Mbacké to Misra ɗum teskama guila tawa seere joom suudu makko restani goɗɗo kono noon o tawa ko hanki omo welta e nder gollorgal makko e ballal ɓoggol o gorko jibinaɗo hitande 1992 taw kadi ko nottortoɗo Serigne Moustapha Mbacké woni inde makko ɗum noon oɗo saaha enquête aji kewɗi gudditama e oɗon sifa hoorejo leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye ñalawma janggo ma tawte udditgol musée international taw kadi ko fate banggue ñiɓirde nde nelaɗo men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam e gueɗe civilisation gueɗe mum kala taw koye fannu islamique wonande ballal Arabie Saoudite koko maha nder leydi ndi taw rewni ɗum koye ligue islamique ɗum ko ñalawma janggo o wonande kay ndin cuɗari tawete ko hakkude grand théâtre kame musée de civilisation noire ko ɗon woni ɗo tawete ɗum noon ko ñalawma janggo o waɗete ngal ɗon uddi tala hoorejo gonnoɗo hooreydi Sénégal ono Macky Sall o saaha ko kañum tan woni ñaƴirteɗo e ɗemɗe e nder jayndeli leydi Sénégal ɗum ko caggal nde o yindirno e Donald Trump haw arti ko fate banggue gueɗe ɗen nde Donald Trump dartini ko fate balle fade Afrique o holliti Afrique hatujinani e hono ɗeɗo henna balle hatujini tan koye ngaluji mum o saaha no yencinirte nde tawno Afrique ne jogui e ɓooje wawde yaltinde koye mumen kono kadi o holliti kanko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hakkude makko yogay ɓen wonnoɓe hooreɓe leyɗele ɓe mbawi joɗorade Cyril Ramaphosa hoorejo leydi Afrique du Sud mo ganduɗa hande ko G20 ɗum noon waɗi koya ɗum noon o holliti ɓe mbawi yewtidde hen to kapta on ko tan ɓe mbawi yindirde ɓe jewtidi oɗo saaha ñamale Afrique kay beele wawa ɓamtade seere caɗele
ko alay sago ɗen ñamele kala jaafe Afrique wawa himmirande gurdam muɗuma ha wawa ƴellidde yoga e calɗi mawɗi no feewi jagorɗo télécommunication mo leydi Sénégal Aliou Sall ɗaɓɓiri jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingola woni Jean Baptiste Tine nde wallittamo haɓade yoga e jayɗeli ɗi keptinaka e nder leydi ndi a Sénégal catal ɓen jaydiyankoɓe kolliti hen wasi ɗum yonnude ndeɗo haalande nde tawno wonande ɗin médiaji keptinaɗi ɗi eko heptina ko ɓuuri hewde ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi jeheten ko ton to Wourossogui taw yen toon Brahima Jiggone jokki lappol mum yoga e jeereji le Wourossogui to eɗen gandi Wourossogui ko ɓernde hewɓe ɗe giwa jeeri e waalo funnague e hirnague kala e banggueji ɗi kala hewɓe ko toon duggata ha tenti noon so tawi korka ka ɓattima o yilloyima to jeere Wourossogui ma en kettoy micro makko yewtidi e yeɓe tew o saaha no kilo foti tew naggue tew baali kala mawo artami hen kanko Ibrahima Jiggo ton to Sogui e Dindeje. A salminama ceernajo Alfana min ko Kalid Diallo Wourossogui ɗo gonmi ɗo liggotomi ɗo kadi gandumi meeɗa yaade e nokku gila Allah hokki kam wawde liggade ha joni ɗo gonmi jeeyatno ko tew ɗo jeeyatno jeere Wourossogui kadi mbaɗa yetti hen Allah no fewi par ce que neɗɗo sa fini aɗa dawa déplacement tan ko yette Allah par ce que ɗum tan yimɓe liggonto heddi koko dañƴa fof ko ɓurti mofta sa dañani kadi an kadi sa dañi déplacement tan ko alhamdulillah taala tew neggo noon jara ko kilo temedde jeeɗiɗi tew jowdo kilo ko temedde jeetati jarata ɗo e nder jeere Wourossogui min Kaali Diallo haali ɗum joni noon buuse ɗe en kalano haala montinde tew kilo 4000 mais vraiment min kam mi wawa ɗum par ce que min ko bandiraɓam jeeyatmi kadi ko julɓe kono am jeeyatmi wawa montinde kay korka faya yimɓe ne tampi vraiment o saaha yimɓe ne tampi kadi nayyi ɗi noon vraiment ne ceeri tawi gonga nayyi ɗi ne ceeri par ce que aɗa sooda negge aɗa ɗamininen hayso ujunere ma perda ujunaje sappo aɗa ɗum vraiment ne muusi eyyi joni noon kam yo Allah waɗan en sutur ke nder rew Ramadan yimɓe payi Allah hokken natirren bisimillahi rahmani rahim jaltiren en alhamdulillahi rabbil alamin min de gandu ko hoore men montinta ko jeeyatnon ko ɗum tan jeeyatmi jiɗɗo yo ara sooda mo yiiɗa kadi ko noon yo Allah waɗan en jaam e cellal e kisal e mbaw ko won wawi ko ɓuuri ɗum yo hokken ɗum kadi o adda ko cellal e ɓamtare e jawdi no yimɓe kordiri ko musidɗo men Brahima Jiggo ton to Sogui Dindeje omo artan men ha joni ko fate ɓen yeeyoɓe wonande gila to banggue maaro ene ɓam eɗen gueɗe kala taw koye jeere Wourossogui gam teskede wonande tew ene seeri o saaha gonaɗo Brahima Jiggo to Sogui e Dindeje en certani ha joni komin yeeyoɓe ɗo min goni e jeere Wourossogui vraiment marsmaji de oɗo saaha kam minen wonno min ɓoyani ɗo yimɓeɓe ne kaala e mbiyanno kitaliɓe nodde ne ɓuranno ɗo so oɗo saaha heedino yimɓe fof ne gummo e dowri he ne gara ene dugga ko heewi en nawa kono noon kam minen kam min jirani ɗum noon voilà kadi kamɓe kadi wonnoɓe ɗo ɓe mbi ene ɓuranno ɗo oɗo saaha so heedino mouvement ji mum no ɓuranno ɗo oɗo saaha kadi ene tiiɗi kadi prix ji ɗi kadi enen jetta Allah ene seeri mais kam ko ɓuuri awde yaade ɗo hannde o kam ko wayno fallere en e café caheɗe ene wonde kadi jus uji poussiére ɗi woni gonoɗe paquet aji fassere uji ɗin hannde yimɓe ɓe ɓuuri wawde sodde fallere woɗere nde ko nandi hen eyyi maaro e nebam kadi ene soode kadi yimɓe ne jambiri no fewi prix ji ɗi no mbayni no kadi yeeytoɓe ala ko mbawi hen neɗɗo kam ko soodi fof ko noon yeeyirta kilo maaro hannde ne jara capanɗe jeetati taw ko maaro men simple ko maaro ɓuuri ko webde ko eyyi maaroji goɗɗi noon ne goodi jarude ha temedere nogas ha temedere capannayyi wayno parfumé en eko nandi hen voilà ko ɗum hannde woni ɗo e jeereji he ko ɗum woni ɗo eyyi nebam kam ala to fawi ko noon neɗɗo soodiri fof hannde litere kam ene hol yeeyoɓe temedde ɗiɗi e capannayyi tan ɗum noon kadi yimɓe fof ne goya ɗum wonde ene seeri kadi kono jeereji ɗi no gaddiri ni vraiment gam ko ɗum woni ɗo no wayanno ni ham tawnoɓe rawane kam mbi wona noon wayi hikka tiiɗalla leydi ndi quoi kadi kalisaji ngala sen paami ne waɗi crédit tan no feewi ko ɗum wonno ko ƴettunɗen ɗo e jeere Wourossogui ceerno Ousmane Ly weltare TV amdidinima musidɗo on Tiggo Bara ha maccaɓe leñol Seydi Sara a jarama caɓe leñol Wourossogui ma en dewindo ko fate banggue gueɗe coggoji kono ne kadi ko fate gueɗe guuraɗe e ndu lewru nde tawno Wourossogui ko ɓernde Fouta kala mum ko ɗon wanjotto so haaji jomiraɗo ma en mban noon ha toon to Tamba kay heydi ha to Khaya nonne kadi ha to Bissau taw kadi ko ngaabu e nokkuji goɗɗi kala ɗum uddi
kumpital men ɗemgal pulaar nder leydi sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie. Gouvernement leydi Mauritanie ƴetti pellital heblude kene tolno e ujunere suka e fannu awo holli ɗum ko jagorɗo golle coftal kame pinal mo leydi Mauritanie. ɗum noon lebbi tati ɓe keblete taw kadi ganduɗa koye école heblo awo taw kadi lebbi tati kala ndi jomumen keblete ene mbawa kadi rokkede boursiji mumen woni pasuji men e ñamde gueɗe mumen kala ha ɓuuri wawde moƴƴinde gollala ngal ɓe gollintengal kala. ɗum noon ko hakkude duuɓi 17 duuɓi 25 joƴƴingol ɗin ɗereji noon jogol latade ko 16 lewru mars ko ndena on dépôt gasata so tawi noon woni ɓe keblama lebbi tati e fannu awo maɓe mbaw kay rokkede fodde lebbi ɗiɗi ɓe golla yogay awirde kono kadi jomumen dutto e awo wonande fina tawa beele mbawana koye mumen. hoorejo jagaɗo leydi Mauritanie Mouhtara Wuldu Adjaya waɗi jillu mum taw kadi ko toon to Abu Dhabi woni Émirats Arabes Unis omo nawi wonande ɓattake hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Azwani on ɓattake noon jayɗeli leydi Mauritanie gartani holko soomi hen kono wo dañi yidirde e hoorejo leydi Émirats woni Mohamed Ben Zayed Al Nahya. ɓe mbawi yewtidde toɓɓe kewɗe no fewi ko fate jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Émirats Arabes Unis. jagorɗo jeygu leydi Mauritanie ummini konu mango ngam haɓade cogguji ceerɗi ko otoji e cente kay jogoɗe yillade yogay jeereji leydi Mauritanie. ɗum noon ko haɓade ɗin cogguji ceerɗi ko wayno nebam sukara maaro ko noon kadi kosam e pat e gueɗe goɗɗe kala kono kadi haɗani ɗon tan e yurnade ko fate banggue ɗin produit ji ɗi happuji men gasi kala wonande kay ngol contrôle ma ngol wawa dumade balɗe 10 ko hanki ngol fuɗɗi e nder guenidi leydi Mauritanie. kala mission jokkodiral hakkude Mauritanie kame Algérie ngam yurnitade golle lawol tindof Zouayrata ngol lawol ngol ganduɗa gonngol e fewnede sifa jonde watore ɗimmire ko jagorɗo yangara toppitiɗo golle boli ko kam waɗi jillu mum e nder leydi Mauritanie hakkude makko e jagorɗo nando makko mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi ko hande noon ngol jillu gasi ngam yurnitade ngol bolol gonngol e darnede hakkude Mauritanie kam e Algérie. hakkude Mauritanie kam e Algérie keddoɗen koye leydi Mauritanie to Guidimaha e nder diwana Wuldu Yanga ene tawi nder état mo Guidimaha aynaɓe hewɓe taweteɓe toon o sa gullitima fayre mawde ngam teskede guyka faade dabeji mabɓe kewɗe yogay leyɗele hoddiɓe mabɓe taweteɗe banggue Guidimaha ko toon jomen taccita gujja jawdi mabɓe guilay nayyi hay goɗɗum teni ɓe koliti koye nokku joñiɗo mo ganduɗa beele jogoɗa nden kay kissal mum ene satti no fewi ɓe erima laamu leydi Mauritanie nde wallataɓe nden ka e kissal e oɗon sifa président de la haute autorité de la presse Mohamed Abdullahi El Habib waɗi haalande mum ngam oɗo saaha rentinde yogay téléji hay situji kala ko fati banggue wonande so lewru korka ari jalnika kumtorɗi ɗin jomen dewnata lawol mbasa wiide ene mbaɗa hen gueɗe goɗɗe taw ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗen gueɗe aada yarani e oɗon sifa ene wowa waɗede taw koye dow oɗon sifa ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali Bamako ko balɗe seeɗa keddi e lewru korka wiyede koore teskama noon oɗo saaha produit ji ñameteɗi kewɗi e nder Bamako jeereji mum koko ɓeydi no fewi ha tenti noon ko wayno gueɗe ɓurde wawde hutorede sukara maaro eɗin fannuji kala holliti ɗum ko Haruna Kanté kam woni président de la chambre de commerce de Bamako o holliti ɗum noon wonande tenti o saaha mo goɗen sukara kame maaro e nebam no ƴelliti no fewi ɓe erima noon oɗo saaha gouvernement o hayso tawi waɗi hen darde mum serane kala saaha joɗodade e ɓen addoɓe gueɗe guuraɗe leydi ndi kono noon ala ko gasi hande ngam piriji teskede ɓeydugol mum e oɗon siffa caɗele nden kay kisala ɗum ko gila tan hitande ujunere 12 leydi Mali wasi nden kay kisal ha tenti noon toon to région de Menaka école aji kewɗi guddi ha jangguinoɓe hewɓe jeeyi ha ɗo gartani
wonande gouverneur région de Meneka Abdella Aziza Touré wo erima sandikaji jenginoɓe jangde lesde nde gartata e postoji men ɗum waɗata ko ñande tati lewru mars e nden ndeɗo hen hitande gam holludemo o saaha yo gaydude jaam fuɗɗima artude hen beele ɓen sukaɓe jooɗiɓe duuɓi ekkitali duttita e jangde wasata ma dañ ko wonani ɗumen autorité ji leydi Mali jonni no feewi nden yondande noon koko Donald Trump yowi wonande balle ɗe wallata Afrique ɓe kolliti leydi Mali kañum taƴi ngal ballal ken tolno hande e duuɓi ɗiɗi wonande leydi Amérique e catal USAID ene wallitanno leydi Mali 14 million koppareje dollar ma wonoya milliarduji 7 koppareje français fa kono ɓe dartini ɗum jeyno sababu dartinde ɗum leydi Mali ko ɗin financement ji ɓe kolaki beele fayi tan koye ɓesgu lamgu ngu leydi Mali taw wona e wallide yoga e pelle joguitiɗe armée ji taweteɓe nder leydi ndi ɗum jeeyi sababu ɓe ƴetti pilital guila nden kamɓe ɓe guurani balle giwoje to Amérique aɓe jonnani ɗum no feewi wonande Donald Trump ko waɗi ko jeenayo ene tawe kaso ɗum ko gila 14 lewru ndu gonɗen ɗum ko caggal wonande imam Mahamoud Dicko taweteɗo to Algérie nde hollinno e ɓattiɓe muɗum wonande imam o de 14 koko artata Bamako laamorgo leydi Mali ɓen fuɗɗinoɓe wadde moɓodiral 10 mabɓe nanguenoma hen goto ko nayejo on accitama hooti galle mum heddi jeenayo o sahani tawe e nder kasoji ɗi Bamako ɗum uddi kumpital men leydi Mali koto Gambi audio Yahya Jammeh hanki keso yalti o Yahya Jammeh laaminoɗo leydi Gambi guila hitande 1994 ha yetti hitande 2017 taw tamiri leydi Gambi ko jungo tingo no feewi wonande kanko Yahya Jammeh darnuɗo landa muɗum guila hitande 1996 o riwi o sarɗiyanke biɗeɗo Bakary Badji mo ganduɗa ñiñimo no feewi e ka landa o riwi ɗum o sa holliti on natti jeede ka landa kanko on Yahya Jammeh kollirɗo wonande kay sumgoji hitande naɗe nogasi jeegom hitande fande ma o jeeya e ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi wonande leydi Gambi sen giwi toon paɗen koto leydi Guinée Conakry ngam teskede wonande sukaɓe guinenaɓe hewɓe ene keewi waytade laamu leydi muɗum wonande ɓen juukotoɓe keerol hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie to fadeɓe ko leydi Mauritanie ɓe daña caɗele hebde visa e ɗen gueɗe kala ɓe erango jagorɗo affaire étrangére Mori Sanda Kouyaté holliti ɓoyata Wulmarsu ko hoorejo ɓoyata ko hoorejo affaire étrangére mo leydi Mauritanie ma wan jillu mum e nder Conakry ne gasa ngal kaldigal ma jeeyi sababu wawde firtude visa hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe beele kadi wona leyɗele cehilagal ya ngara ɓeydo ngarɗude to Burkina Faso tribunal mo Wagade Mila ñaawi wonande ɓen umminnoɓe ngunjango hitande 2017 ɗum noon wonno ko 2 mars ɗiɗi lewru mars hitande 2017 état major général armée leydi ndi kame ambassadeur mo leydi a France yanano ha jeetato mbasen pittali men 95 neɗɗo mbawi gañaden tato ñawama kaddi gurdam e kaso ɗiɗo ɗaccita ɗiɗo ñawama hen duuɓi 10 ha duuɓi 12 waɗi ɗiɗo woɗɓe a ɗaccitaɓe hen e nden ñawore yande hankinde to Soudan ko avion militaire officier ji kewɗi ne gonno e nder mum ko kanlana yani toon to Khartoum waɗɗani ɗum nokko bireɗo Omdurman waɗɗani Khartoum officier ji kewɗi ɗi limore men holliraka mbasi hen pittali mumen RDC Congo gouvernement mo leydi Congo RD yowi ko fate banggue jaltingol wonande cuɗali nde mbiyata coblette ɗum noon wayi kono ñaaƴe walla no condi ganduɗa hutore laaɓe kewɗe gueɗe kewɗe taw koye fannu toon to Europe ɓe koliti ko sifa jangol coggu ɗum ɗon ɗo e lebbi tati ko wana ɗum ko RDC Congo oɗo guerre jeeyi sababu Angleterre yowi Rwanda ɓe Rwanda tumaɓe koni ko men ne tawe e nder RDC Congo to goma hatonor Kivu kala ngam wallide rebel M23 financement ji panoɗi taw kadi koye koninkoɓe leydi Rwanda ɓe nawaɓe toon to Mozambique oɗo saaha wonande Angleterre holliti dartini ɗen balle
ha de leydi Rwanda yaltini koni ko mum kala e nder leydi RDC Congo leydi Maroc wallidde leydi France ne wallita leydi Maroc to bange Sahara jeyi sababu teskede ɗi dumunnaji kala wonande caggal jagorɗo ñeñale pinal mo leydi France wadde jillu mum toon to Sahara occidental wi to layyuna hanki o yiya toon ko président Sénat woni Gérard wondi kadi député européenne Rachida ɓeɗo ɗiɗo kala tawama toon taw kadi ko toon to layyuna wonande Sahara teskamo sa autorité ji France kadi Europe ene caggal Maroc ngam wonande Maroc beele kadi wawa jeyde Sahara kono kadi Cap Vert holliti kañumne kadi jaggani Maroc koyngal ngol woni go Algérie guila hitande ujunaje no gase ɗiɗi wonande jagorɗo Algérie ɗannade toon to leydi Espagne o jagorɗo Algérie gueɗe nder leydi Ibrahima Mourad baɗɗo jillu mum hanki toon to Espagne siftinde moon hakkude Algérie Espagne wona hunde welde no fewi ɗum ko caggal gondigal moƴƴal hakkude leydi Espagne kame leydi Maroc siftinde moon hakkude Maroc kame Algérie wona leydi beldi kala welnude wondi ndi hewani weldude e wondi ndi jolam jaberi jeyeten ko toon to Syrie hanki ko seppo mango waɗi toon to Damas ngam wullitade wonande armée leydi Israël taweteɓe yogay localité ji e nder leydi Syrie nde jaltata leydi mabɓe ɗon ɗo joɗino hanki jonde gendi leydi ndi ngam jame kisala kono kurdi en kolliti jiitaki hen koyemen e nden jonde hanki nde hoore jaggoɗo par transition yuɓɓinno ɗum ko ñalawma hanki o Iran wi ko loppet ala e kaldigal faade Washington États-Unis de Amérique taw kadi ganduɗa koye temmide wonande ko fate nucléaire mum ɓe kolliti ɗum ɓe ngala hen hay seeɗa kunal holli ɗum ko jagorɗo wonande affaire étrangère mo leydi Iran Liban heeɓi frappe gulɗo jaw ɗum ko hanki o iwde armée leydi Israël wonande ɗiɗo jeeyaɓe Hezbollah mbasi en pittani ɗum tono ko mbiɗeɗo Shaha ene tawe e nder région mo jonta ko toon ɓe mbaɗi nguɗon jango Ukraine Washington ñande aljuma nde Mamadou sifande nden sifande noon ko Volodymyr Zelensky hoorejo leydi Ukraine kañum yahata toon to États-Unis d'Amérique nden sifande ko yaltude ngaalu wonande min suuɗigo e nder leydi Ukraine fade toon to Amérique kono noon occidentaux ji walla mbiyen européen ji kedata caggal e nder nden sifande ɗum koye koppareje $5 milliards wanjanoɗe taw kadi koye laamu Joe Biden Donald Trump holliti ɗum yarata ni ma yoɓire e ngaluji cuuɗiɗi e nder ndi leydi Ukraine ɗum waɗata ko nogase jeeɗiɗi ndu lewru ndu gonɗen ndu batu hakkude Russie kame Amérique ma jokku ngol lawol wongol to wonno ko toon to Arabie Saoudite ngol noon ko toon to Istanbul holliti ɗum ko jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Russie toon to Doha laamugo leydi Qatar subaka hande o holliti nden jonde ko janggo latoto taw ko toon to Istanbul laamorgo leydi Turkiya musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon kiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jamal o hiraneno